Kumpital yaccingal, mi salminii on, mi torike on saakitugol. Ko ɓuri hawnaade fewndo ɗo, famiiji ɗin, Lagine, internet ko leaks. Wonaa fof connectoto. Wonaa fof woni humpitaade ko yewtete, hewtata ɗum ko woni feƴƴude. Ko famiiji ɓe sukaaɓe mum fiimi, ko ko wiyetee kuus, keetaaya, ɓe fof ɓe laati fure, ko ɓe yalti ɗo no wutta faaɓe, no fesa, hino bojja, hino ewno laamiiɗo leydi ndi wo yo wallu ɓe. Wo ɓiɓɓe Lagine ɓen gayni maayde, sukaaɓe ɓen gayni yewde, sabuna talalakeeji e nambaraaji ko ɓe woni hawrude e kuus. Goɗɗo e maɓɓe holli ko ɓe sukaaɓe woni yaltude, wakkilo, waɗa taksi moto, waɗa suudir, waɗa waliwaliyaagal, guruguru no wurna ɓe, fagga ɓe. E si tawii ko yowitii e ngurndan ɗan, e yiilunduru ndun, ɓe no hawrude e ñaamete, e ko fiimete, tawata ɗum re'a e wonki, haray ɓe torike lanɗo wo leydi ndi yo wallito ɓe. E haalaaji non tati fow ɓe wowli. Ɓe wowli fulfulde, ɓe wowli e maninka, ɓe wowli e soso. E mi naati commentaire, mi jangi Gineyenɓe ɓen. Waaw. Alo Gineyen. Ɓe mi ɓuri jangude ɓen, laissez le président. Le président n'a rien à voir avec. Celui qui veut mourir, il n'a qu'à fumer kush. Woɓɓe dari, kala faalaaɗo mayde, yo fiimu, menen men wallay on tigi haa o tawtoya aranɓe makko ɓe. Hee mo bee hino mettina, hino winda ko windi o. Problème o, radioji men Gine ɗin nane ayɗi, teleji ɗin wonaa ne ayɗi, wonɓe ka réseau ɓen ɗo nane o ɓe yimɓe, ka juulirde wonaa ne itirde, ko sonkugol e yimɓe. Alaa nokku ka mooɓetee, ka haynetee, ka sutetee, tawata éducation no heɓoo e hakkil. Hari bete menen vergon ga l'école, éducation civique et morale no janne. E jooni ni, ni mi tanƴini hay ɗum accaama janneede ɗum. E min ko mi mari ko mi wi'a, kala jooma ɓiɗɗo suka, a wallinta focca. A jonnata laamu ɓe ne'ana ma, ɓe waylana ma on tigi. Ɓayru Lagine kañum alaa on ɗon moye. Hendagol suka, delenkanjo, watta mo mokobaajo, Lagine alaa on moye. Lagine alaa on organisation. Wonaa privé, wonaa public. Amma dans les pays développés, kamɓe ɓe mari système ji. Même aux États-Unis, payngal woni délinquant, faamondirtaako. Ma woni memo ko memi won woodi hendotooɓe mo. Miɗo ndaarayno émission ji ɗum télé ɗum no woodi. Ma yawotooɗo mawɓe mum jaggana ɓe waɗa pewre. Ɓe ne'ay mo haa o wonta nenni. Ɓe ƴetta mo ɓe jonita mo makko. Kasooji men ɗin ko wattugol yimɓe bandi. Ñammingol ɓe ɓuri hay ko wona ñaameede ka yaasi. E yo jamaa on waajondir. Ko fow non. Hannde jamaa on moƴƴa. Si on nanii hino coobee, karamokooɓe no jooɗii, no wowla. Wo enen, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Enen, ko enen ɓuri moƴƴude ko mofte ko yaltinana jamaa on. Condition on honto woni? Ko honto wonɗen ɗum? Parce que on wonaa ɗon hatti. Ko goonga, woɓɓe e mon yewtay ko hikki ɗon kon. Kono faaminta jamaa on ko waɗugol ngal gollal ɗon waɗata jamaa on kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. En woni ko ɓuri e moƴƴude ko yaltinana tageefo ngon. Kono non ko ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Si ɗiɗo en waɗali ɗi, en wonata khayra ummatin ukhrijat linnas. Ko woneten ko sharra umma ukhrijat linnas. Si tawi en yamirta ko moƴƴi, en haɗata ko boni, en gondina Allah, en ala ɗiɗo, haray wona enen woni kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ko kala applique ɓe ɗiɗo woni khayra umma. Ko njelo yaltata, yaha, tawa ɓe sukaaɓe ka jooɗi no fiima, conscientisa ɓe. Par ce que wallahi woɓɓe fof ko angal yewtede ɓe woni. He, woɓɓe si ɓe yewtama, ɓe liɓay ɗon, ɓe maɗɗitotako aduna. He, ɓiɗɗo kaari on kadi. He, ɗum woni no drogue. He, ɓiɗɗo kaari on. He, ko ɗum woni julɗo? La, julɗo nano. Sa yi paykun no aalo, sa yi paykun no yoolo, suka no wembo, ɓanno tumo. A makko ba, debbo e gorko. Si société o wawno ni, sukaaɓe men futtirtano ni fimugol kuus. Hari ko annduɗen, ɓiɗɗo ko fo jeyi, ɓiɗɗo ko laamate leydi fo jeyi. Pellete ɓaawo ɗo, si ɓiɗɗo an on waɗali ko duwa wadde kon, o fotti e goɗɗo hay njanan, on yi'imo waɗa ko duwa ka wadde kon, hollay mo waɗi ko duwa ka wadde. Kono ila takko ga seeɗa, tawi hay ka duɗal si ɓiɗɗo maɓɓe piyama ɓe waɗoyay plainte. Hara ka duɗal payku maɓɓe foccama ko plainte. Ko laabi jelmi ɗe e karamukoɓe no soke. Ila ɗon tawi en bu'idama e ngaynaade. Haray si en wonay ɓurɓe moƴƴude, en wonay yamirooɓe ko moƴƴi. Haɗa ko boni. Ɗum noon na e juulirde waɗete. Ɗum wona e juulirde waɗete, wona e école waɗete, ɗum wona bayana waɗante. Kaka aalaare nde woni ton. Aalaare nde woni ton. Ko to yahete, yaltina yimɓe ɓen e ɗum, walla ɓe ɓe tutta ɗum. Ko to yahete. A jooɗike e juulirde e wowlugol, ko arowo ka juulirde nanatama. Sa jooɗike ka réseau wowlugol, ko arowo ko réseau nanatama. Kono pellet, ka aalaare nde woni ɗon, fof no yiide, ko toon yahata. Heɓa gooto, ɗiɗo mo conscientise ɗa, accinɗa, tuttinɗa. E haray buy ko waɗi commentaire, wo président on fuu suwata. Ele a fiimi kuus a yi'u. Si tawi laamu ngon no jogiti keeri ɗin, hino wattani yila e nokkuureeji ɗin, no immini agent secret ɓe e quartierji ɗin, hino wadde tewtewre ka sukaaɓe mooɓoto annda ko honɗum jokka. E min naali waɗata dey, kono non sukkata e. O e onon ɓe arɓe waɗi ɗin commentaire ji fop. Laamu ngun, terte président o, fuu so wawanta ɓe, faalaɗo yo fiimu, ko haccati makko ton. Ko fenaande. Ko fenaande wowlo. Laamu ngun no waawi daraade. Ɓe toŋa, ɓe re'a, ɓe waɗa yewtere e hoore mum. Ɓe waawi. Min naali ɓe re'a e 100%, kono wallahi ɓe waawi ɗoytude. Keeri Sierra Leone ɗin, ɓe waawi ɗi contrôle de. Ɓe waawi waɗde patrouille. Ɓe waawi waɗde tewtewre. Ɓe anndi ka kala ka ɗum fiimete no annda. Ka sukaaɓe mooɓoto no annda. No annda ko ɗo ɓe fottata. Ɓe fiima. Haray min ko ɗum mari ko mi holla. Jama enen heddiɓe. Wonen yamirooɓe ko moƴƴi. Sa yiilan min miɗo fiima. Wata hulan. Wata ƴenƴolan. Ardanan hakkil, ɓannitala. Yewtala yewtere, ɗaɓɓaynde conscience an. A yiyay jooni, gasa, a wonay sombo mi tutta. Kono jalkita, Ka yaari o ɓiɗɗo kaari on kadi. Awa jooni ko ari kon ko ko warata. E kadi ko ko woni warde ɗum fof alaa wowlude. Ɗum ɗo base waɗetaake. Ɗum ɗo fof ƴettata langage cukko. Gidi gidinno fii yo accu. Fii kadi fof yo anndu. Ka radioji, ka teleji, ka Facebook, ka TikTok. Ɗum ɗo gooto jooɗotaako waɗa fii yo wonki go daɗu. Fii yo suka go anndu ɗum wonaa ko fijirte. Ɗum ɗo alaa. Amma si ko piiji am mi yalti ɗo, gunndo am. Ka ndaatirɗa Facebook Lagine o. Yo, giɗo fulɓe, giɗo fulɓe a fesa, giɗo fulɓe jombi ɗimmo, mi annda ko naadi moy ɗum. Ɗum ɗo mo bee no mari hunduko yoota kam. Mais nambara, wonɗo jaalaade waroowo sukaaɓe ɓen. Personne ne l'humanisme, neɗɗankaaku alaa. Fii yo ɗum yewte sansa. Haray ko ɗum, onon wi'uɓe yoodiiɓe commentaire ji laamu ngun fus waawanaa ɓen. Wallahi ɓe waawi. Si ɓe waawata, hay gooto waawata. Kamɓe non laamiiɓe ɓen, ɓe mari tous les moyens haɗugol kuuso naatugol Lagine. Si no naatayno 50, ɓe waawi haɗude haa hara ko 10%. Surtout ka fiimeteeɗon ɗum, ɓe waawi rakkatuyde ɗum partout. Hiɓe anndi ka payle ɗe weerata, hiɓe anndi. Haray ko ɗum, mi salmini on. Allah ɓeydi jam.